Idan si goɗɗo naadi ka hakkille moɗon hande, ɓayno jangede, Arabu no waylitede, Facebook kala joɗiɗo wowlay, adday ayeje, wowla, adday hadisaji, wowla. Wi'i on onon e modi mon ko hiɗon fota. So wattani yiila ɓen haaloɓe ɗum fap, a tawa no gasa dewgal maɓɓe ngal lancinoke neeɓi, ko ɓe faala ko lancugol dewle hedditiɓe. Haray wattane hakkil moƴƴa, si Allah subhanahu wa ta'ala waɗi, mawɓe moɗon ɓe ƴetti on, okkitiri e gorko, woni ha on jaɓi onon e on, on jombidiri, hay so on yiɗanomo. Si on ari ka makko, onon wakkile, fihimo wadde on ko boni, wota on jaɓu onon e makko, yahiro on. Par ce que on andu, worɓe ɓe mbuyno falji, ɓe sikka si ɓe maltraiti ɓeygu maɓɓe, kamɓe Allah landoyta ko ɓe ɗum, ɗum haray kamɓe ko zéro no. Mbuyno sikkude ɗum, anda ɗiɗo hakkeji, ka modi, ka ɓeygu ma, lorru ma ɗum, o heɓi probléme ka Allah, an gorko on si a lorri ɓeygu ma, ko même probléme marɗa. Allah ko honɗum, ko adil, ko ahsanul hakimin. Ko kanko ɓuri moƴƴude e ñawoɓe fof. Hay e goto natoyta aljanna, hara no mari hakke goɗɗo. On faami? Idan ɗo an sonnajo on, fi modi ma no lettude ma, imo wadde ma ɗum ɗo, imo ɓurni sina ma e hoore ma, ma dama ɗa jooɗi ka makko, wota an wota tewtomo. Wota jaɓu, o heɓo ka Allah, an kadi heɓoɗa ka Allah. La, no gasa an si a moƴƴike e makko, Allah dara sabu yurmede ma nden an, o fewna modi ma, o artira mo. No gasa an sa moƴƴike e makko, Allah no wawma yaforde ma, ma yaforde modi ma sabu ma an moƴƴere ma nden. Mais si mo kala mon haɓɓi ceinture, inni en huwondiray, min o gorko no sikkude mo ɓuri lan, min a ɓura lan mawɓe, min a ɓura lan andude ko fewndi. Ko Amérique wonɗen, sonnajo no mari droit ɗo, ko Europe wonɗen, rewɓe no mari gonga ɗo, siɗɗo julɗo. No wawi goy miɗo andi, wallahi lan andani on onon sonnaɓe, miɗo andi menen worɓe ɓen probléme ji amen ɗi, miɗo andi. Par ce que fi honɗum, onon ɓeɗo sonnaɓe miɗo faala mi faamu hunde wotere. Worɓe, mi haala fi worɓe Guinée ɓen, ɓay ko ɓen ɗon mi andi, worɓe Guinée ɓen. Ɗum wona pullo tun, wona maninka, wona soso. Worɓe Guinée ɓen, wonino ka ɓarli maɓɓe dictature yagal, ɓurɓe ɓen, se wowli non, wona innugol ko fof. Ko en général, se ndaari, ko pourcentage on wonɗen. Hiɗen andi no wodi worɓe go, modi ɓeygoli maɓɓe ɗi no woni très content, no woni very happy ko tawi kon, ko ɓen ɗon Allah hokki ɓe kon modi. Par ce que ɓe ala probléme, hiɓe ɓuttini ka dewgal maɓɓe. Mais ɗen andi ko 80% on sen ƴetti, haray probléme ji no ton. Kono kon ɗum faamo ton, menen kaka ƴiƴan ɗum woni, jama on heɓidanoma e on dictature yagal, tawino mawɓe ɓen ɓawo ɗo fayda piiji ɓuyɓe forsayno. Alhamdulillah, deniraɓe no muññi. So joni menen ko ɗum, ko ma ɗum ɗon, ɗum woni, ko ɗum woni ka hakkille amen. Ko ma tun sonnajo on, o soumetto les ordres. On faami? Hay so tawi woni naane ɗum ɗo l'islam o wi'i fewndo ɗo haray ellaji no e mum seeɗa, kono noon ma dama o yamirali ma yeddu Allah. Ma dama o wa'inali ma ko yeddinta Allah, jaɓu ɗoftoɗa, muññoɗa, wallahi Allah waɗay barki ɓiɓɓe maɓe. Enen hande buy emen no ɗo. Si ɗaɓɓitama ɓaawo, gaynuɓe haaju ɓen kamen fop, so ndaari wallahi on tawa e nene maɓɓe ko pew, yani ko pew ñitto wonki mum kin kamodi mum. Kono hande, Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi barke maɓɓe, hiɓe nafi aduna on fof, harana hay fami maɓɓe on ɗo. Haray mi tawno ko mami explique o ɗo point, fii ko wiwɗen ko li ulil albab. Wona go innugol ko ma waɗon, ko marɓe hakkillaji, tawɓe ko woni ɗaɓɓude ko natiroygol aljanna ɓen, min ko ɓen woni haalande ɗo. On faami? Wona de innugol ko aro o ndaara tawa kañum ko ko yino yewta ko weli ɗum wo jokka. Accen wi'ugol kala ko goɗɗo wowli himo mari goonga. Andi ko enen okkata jama on valeur. Goɗɗo aray ka Facebook ɗo hara ko won ɗaɓɓude ko yimɓe, ko andede. O ara, o daara, so inni joni o tawi ko worɓe ɓen ɓuri marde ɗum, o ara o natira ɗon, o inna mo haalde fi worɓe. Hande onon sonnaɓe ɓen, ko onon ɓura utilisé de aduna o. Fi honɗum ko onon ɓuri ɗuɗude. Kala mo supportu ɗon o ƴaway. On faami? So kala arowo hande, ko faamingol no jontude on hakkeji moɗon, faamina no moƴƴi e moɗon, on faami? Hara ko bonnugol on woni, par ce que fi honɗum, ɓe andi hakkille sonnaɓe ɓen, o accira lan hakke, kono hiɗe fanɗi seeɗa, ɓe miijitata ko si ɓe waɗa. Ko émotion on ɓuri ɗuɗude e sonnaɓe ɓen, ko non Allah tagiri ɓe. Est-ce qu'on faami? Si ɓe yii ko yurmi, ɓe yurminay ha feƴƴita. Si ɓe yii kañum kadi ko weli ɓe, ɓe enjeñoto ha ɓe seki, ɓe ukkoto ha feƴƴita. Ɗum ko non Allah waɗiri sonnaɓe ɓen. Na réfléchissugol, miijito, si mi waɗi ɗum ɗo, fitiron dans duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, kon ɗum aroyta. Ɓe ɗuɗa ɗum. On faami? Haray idan o acca non hakke, wona yawitagol on nde onon neniraɓe ɓen. Wona ɗum. Ko fitu yen faamu point ji ɗi woni haalde. Haray wata on jaɓu goɗɗo ara ɗo, faamina no defandude on ha o bonna fi mon, o bonna dewle mon ɗen, o waddinira on Allah subhanahu wa ta'ala. So ndaari fi andingol ɗen toujours, par ce que miɗo faala yen faamu o point. Sonnaajo e gorko fotata. So ndaari ko Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon, ka ronugol, ka ronugol. Allah daali, "Yusikumullahu fi auladikum, lizzakari mislu hazzil unsayayn." Hay ka ronugol, si babajo on maayi, kon ɗum Allah daali ka Qur'ana. Wona goy hadis, min mi addanta en ɗo hadis, sako wiyen himo selli, ma ɗum o sella. On faami, ko Qur'an o wonɗe yarude. Qur'an o wonɗe yarude, par ce que ko ɗum ɗon ɓuri wonde bayyina. Allah daali ka ronugol, sonnaajo on ko yo heɓu geɓum, yani gorko on ko yo heɓu geɓal ko sonnaaɓe ɗiɗo heɓata. "Lizzakari mislu hazzil unsayayn." Ko yo gorko on heɓu geɓal ko worɓe ɗiɗo, yani ko sonnaaɓe ɗiɗo heɓata. Ko ɗum holli ɗo. Ɓe ɗiɗo won haɓe gore. Sonnaajo on no mari ko finance ɗum, si o jombama o heɓay moodi, gorko on kanko duwa finansude. Idan himo duwa ɓurde. Ndaare ka seedeyagal. Allah daali, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum." Si ɗon wadde kala ko waɗo ton, ɗaɓɓe seede. Seedindine worɓe ɗiɗo. Ɗaɓɓe seedeɓe ɗiɗo e nder worɓe moɗon ɓen. Allah daali, "Fa in lam yakuna rajulayni." Si tawi noon on heɓali worɓe ɗiɗo, haray ko honɗum? Haray fa rajulun wa mra'atani, haray ɗaɓɓe gorko goto e sonnaaɓe ɗiɗo. Idan on andi gorko goto manko ɗon, par ce que ko Allah ati wi'ude, ko yon seedintin worɓe ɗiɗo. Jon noon si on heɓali worɓe ɗiɗo, haray ɗaɓɓe seede gorko goto. Ɓay on heɓali worɓe ɗiɗo, yo remplace gorko ɗin mo on sonnaaɓe ɗiɗo. Wona ɓe tato joni. Subhanallah. Allah daali, "Wa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa mra'atani." Haray ko worɓe ɗiɗo e sonnaaɓe, yani worko goto e sonnaaɓe ɗiɗo. Fi on ɗum ɓennali gorko goto e sonnaajo goto, ma sonnaaɓe ɗiɗo pet. Idan en andi ɗo, si tawi ko artata ɗon, si tawi woni wona gorko goto e sonnaaɓe ɗiɗo, haray ko honno ko sonnaaɓe nayo. Haray son heɓali seede worɓe ɗiɗo, tawi gorko fes ala, son heɓay sonnaaɓe nayo, haray ɗaɓɓe sonnaaɓe nayo. Allah daali ko fi honɗum o wiyani ɗum. O wi, "An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al ukhra." Fi si goɗɗo e maɓɓe yejjiti, yo ya andintin. En andi ɗo kadi ko aya Al-Qur'an adduɗen. Ɗo kadi Allah daali holli worɓe ɓen no ɓuri. Feƴƴen ɗon fuu.